Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakiraɓe wondaɓe e jaygol Pulaku TV, mi silminake dow moɗon, mi hofni on kala ha gonɗon nder duniyaru fuu. Ɗum derɗirawo moɗon Adamu Haruna. Hande bo en lortake ɓe tinnoje meɗen. Banta daruɗon titre vidéo meɗen gol hande, ma bo tinnore meɗen hande. Lawol ngol a tokkata a lara mot de passe wifi, nden bo a connecta gratuit. Ha ɓawo en meɗuno waɗugo vidéo isingol may ɗo, lawol ngol a tokkata a lara mot de passe wifi connectuɗum ha nder téléphone maɗa, ma bo ha nder téléphone goɗɗo mo gonduɗa a yiɗi an bo ha connecta be wifi man ɗo, heɓa connecta gratuit. En andi wifi dede mi tinnino en dede ni ko larani hara wifi no ɗum woniri. Yake feere a yan nokkure se a tawa ɓe ɗon mari wifi ko babal ko ha société feere ko babal bureau feere ko nandi be majum, amma heɓata gaɗanayɗo ma kode man ɗo, ko ɓe gaɗanima kode man ha téléphone maɗa a yiɗi a anda ɗe, a anda, lawol ngol tokkata andade. Ngam may on min mbiya cuwa min gaɗanen vidéo ɗo, lawol ngol a tokkata a lara mot de passe man ɗo. E nden bo to ɗe ɗo ha téléphone goɗɗo ɗe ngal ha téléphone maɗa, a wawan a jaɓa téléphone sobajo maɗa may, a itta mot de passe may, an bo a connecta ha téléphone maɗa ngam a connecta gratuit. Ngam mi tammi on andi to ha nokkure nde wifi woni ni, a andi ɗon kam to a connecti ɗum be wifi ni a wawan connectugo gratuit, wala ko yaɗuma sey to a sodi connexion e ko nandi be majum. Ɗuɗɓe nder moɗo bo ɗo sinkanami mbiyami ɗon nokkuje feere ɓe jaa ɗum ɗo mari wifi, nda goɗɗo ɗo mari wifi man amma ɓe anda lawol ngol ɓe tokkata ɓe kefta deydey kode wifi man. En galino vidéo may deydey ko salino, en tindini deydey lawol ngol a tokkata, sey to a waɗi capture d'écran deydey ko nandi be majum. Mi matini on bo ɓen ɓe vidéo may ngol waɗanayi ɓe fuu ɓe mbawan matingo min ngol waɗanayi ɓe, min heɓa min loro min ganna en tindinore feerere, ngam tinnoje may ɗo ɗe ngari ɗe ɗiɗi ko ɗe tati. Dalila may ɗo ɗuɗɓe nder moɗon bindanimi, woɓɓe feere mbi ɗum waɗani ɓe, woɓɓe feere bo mbi ɗum waɗanayi ɓe. To yugo deydey en ɗo suklino wane vidéo ji ɗuɗɗi ɗi marnoɗen haje waɗugo, en keɓani no gaɗuɗen vidéo may diga nden. Hande on min lortoy min mbiya cuwa min ganna en vidéo may ɗo ɗum kode feere on a naftira deydey ha navigateur maɗa, ha a yaha ɗum holluma kode wifi je a connectiri man ɗo. Masalan to ɗum téléphone sobajo maɗa jaɓuɗama wifi man ɗo to ɗo connecté ha téléphone mako on a nastata a lara kala wifi ɗum ɗon connecté ɗum ha dow téléphone mako. Mi yiɗi en pamra ha nokkure ɗo wifi man sey to ɗo connecté ha téléphone mako, ma bo an téléphone maɗa, téléphone ma ngama nga giɗɗa dara kode wifi man ɗo, sey tabbitina wifi man ɗo connecté ha maga taw, hedde ko a heɓa itta kode man nden a yaha connecté ɗum ha téléphone maɗa, ko a yaha hokka goɗɗo bo connecté ha téléphone muɗum. Mi tammi on paami, na yo to a yahi tan a tawi wifi ɗo wodi an kam ta a nastan a wiya connectan be majum, sey to a heɓi goɗɗo mo kode may ɗo connecté ha téléphone muɗum, nden a tokka lawol tindinore nde mi tindinta, a itta mot de passe man ɗo, kode sécurité man a yaha a waɗa ɗum ha maɗa an bo heɓa connecta mere. Mi tammi en pamri. Jotta banta mi wolwan tan to darayno dow téléphone am ɗo, on gi'an nda wifi ɗo connecté ha téléphone am, kanjum waɗi mi yiɗi mi tindinira on be wifi yel ngel may connectugel ha dow téléphone am jotta. Mi tammi on paami sakiraɓe. Ngam ɗuɗɓe komin ganno vidéo salingol may ɗo mi bana woɓɓe feere pamayi deydey no banta min tindiniri may ɗo, ɓe tammi tan to a tokki lawol ngol lawi may ɗo a yahan kala wifi je tawɗa fo a connectat, sey to a heɓi goɗɗo mo wifi man connecté ha muɗum, ma bo an ma wifi may ɗo connecté ha maɗa, a yiɗi a partage ana goɗɗo, a hokkamo mot de passe may hankuma o connecta mere. Ngam deydey kala nokkure nde jaɗa a tawi wifi fuu to a wawan connecta mere deydey to ɓe gaɗanima mot de passe man ɗo, amma sey a tawa ɓe gaɗantama mot de passe man, amma to a heɓi téléphone goɗɗo mo mot de passe may woni ha muɗum, a wawan a connecta mere be majum. Mi tammi on pamaniyam, ngam may ɗo tan ɓilla on be surutu e dilla e nder vidéo may ɗo gi'on tindinore may ɗo deydey no ɗum tammi salorago, amma banta mi wi on sey a tabbitina wifi may ɗo connecté ha téléphone maɗa, banta daruɗon jeyam ɗo ɗo connecté ha dow téléphone am. Amma hedde ko may ɗo mi yottoro deydey kala ɓen ɓe abonayi fuu, ta gijjite warugo less ragal jungo moɗon ñamo ha bindi bodeji ɓe vindi abonné ɗo, on gara on mema dow maji banni, ɓawa to on memi dow maji on dari alama kungel feere wari banta alama lenguru, sey on mema dow magel banni, ɓawa to on memi dow magel on dari ko garti hankon taton, sey gar on mema ngel dow, to ɗo on hokkata on deydey kala nde min gerbi vidéo kesol fuu on darangol be koyɗum. Nonnon tan gijjite warugo deydey ha alama kolel like ɗo, on gara on mema dow magel, to on memi dow magel on gi ngel garti amblé ɗo on hollata deydey vidéo may ɗo ngol fottani on. Ta gijjite warugo ha less babal commentary on accira min commentary je encourage tamin heɓa min gada ko waddunogon vidéo ji tilimɗi. Nonnon mi ɗo toro on tan gijjite warugo deydey ha babal alama sharing ma bo partage ɗo, on partage lien vidéo may ɗo ha nder groupe ji moɗon WhatsApp, Facebook, Telegram e ko nandi be majum, heɓa sakiraɓe ɗuɗɓe nasta ndara mbotoro be majum. Yawwa sakiraɓe, arande man ɗoni to on gari on nasta deydey ha navigateur moɗon, sa dépende navigateur je a naftirta, to ɗum Chrome, to ɗum Google, to ɗum Opera. Nda ɗo min ɗum Chrome on mi naftirta, mi tammi on dari nda Chrome ɗo, sey mi nata dow majum banni, ɓawa to mi nati dow majum ɗum maɓɓitanake am banni, sey on gara on binda, nda kode je bindoton may ɗon sera ɗon min gaɗani on, mi tammi on dari kode may min sigani on sera ɗon, a tabbitina a windi exactement isin kode man ɗo, to a wofi ni ɗum waddantama deydey no marra haje. Mi tammi on dari nda kode may ɗon 192.168.1.1, mi tammi on dari exactement banni a windata, to a windayi banni ni ɗum waɗantama, sey a tabbitina a windi banni, nda kode may ɗon laruɗe boɗɗum, ɓawa to a windi banni sey a waɗa recherche, ɓawa to a waɗi recherche banni ɗum waddunoytama, accuwa mi waɗa zoom in majum heɓa ndaron boɗɗum, mi tammi on dari deydey no ɗum waddoyi, to ɗum waddi banni sey a waranta ha lignol ngol arandewol, a laari ɓe windi nom de utilisateur, nda je deuxiéme ɗo bo ɓe windi mot de passe,
sai a wara ha majum ɗum ɗiɗum pat a winda admin on bo a winda ɓe windi kuje ɗo pamarum banni exactement banta on darata mi windi ɗo admin banni mi tammi on dari exactement banta mi windi dare boɗɗum mi tammi a laari be kuje ɗo pamarum banta mi matini on admin a laari sai a wara ha deuxième ɗo man ma ha ɓe windi mot de passe kanjuma sai a winda admin exactement banni ɓawo to a windi banni sai a wara nda ɗo ni nda ɗo ha les man ɗo nda ɗo ɓe windi identifier mi tammi a laari sai a identifier kuje ɗo man sai a cliquer dow majum banni ɓawo to a cliquer dow majum ɗum waɗi recherche banni ɗum waddono tama mi tammi a laari daidai no ɗum waddono yam ɓawo to ɗum waddanima banni sai a wawan a waɗa zoom in majum a laari bindiji ɗiɗi dow ɗo nda bindiji ɗiɗi dow ɗo nda ɗo sai a wara nda ɗo ha ɓe windi réseau local ha ɓe windi réseau local sai a wara a cliquer dow majum a laari nda ɗo internet nda réseau local nda vol e ko nandi be majum ni sai a tabbitina a wari daidai ha mi tindinma ɗo ha réseau local mi yiɗi on mbatina vidéo mai ɗo hakkilo boɗɗum heɓa pamon no ɗum warete sai a cliquer dow réseau local banni ɓawo to a cliquer dow majum ɗum waɗan recherche banni ɗum waddantama to ɗum waddanima banni kuje ɗo sai a dasira ɗum ngal jungo maɗa nyamo ɗo ni sai a wartira ɗo mi tammi on dari sai a dasa ɗo mi tammi on dari no ɗum woni jotta banni ɗum woni sai mi dasa ɗum ni to mi dasi ɗum ni bindi ɗo maɓɓitoto mi tammi on dari nda bindi ɗi mi tammi on dari ɗi maɓɓitake naneno kam e ɗum wonno ni ɗum wonno ha laari sai a dasowa ɗum ni a warta ɗum nda bindi ɗi mai ɗo ɗi maɓɓitake ɓawo to ɗi maɓɓitake sai a wara nda ha ɗo mi tammi a laari ɗo a laari no ɓe windi WLAN sai a wara cliquer dow majum banni ɓawo to a cliquer dow majum sai a loro a dasira ɗum jotta kam a dasira gal kotere nde mai jotta kam a dasira a lornowa ɗum ɓawo to a lornoyi ɗum banni sai a dirto les seɗɗa sai a wara nda ɗi nda laari nda liñol ngol nda ngol sai a cliquer gotol nder maji to ɗum waddanayima a loro a cliquer gotol mai ma amma ma to a wari cliquer ragarewol ɗo to a cliquer ragarewol ɗo ni ɗum waddante mot de passe mai mi tammi bo on paami ha jotta wifi on connectu ɗum dow téléphone maɗa je a connecti ha wakkatire man ɗo sai a wara a cliquer ha chatol ngol ragarewol banta mi waɗani en alama ɗo to a waɗi a cliquer dow magol banni ɗo ni ɓawo to a cliquer dow magol a laari ɗum wadduno en sai a dirto les seɗɗa banni mi tammi on daari nda inde wifi man mi tammi on daari nda inde man nda mot de passe man bo ɗo nda mot de passe man mi tammi on daari nda mot de passe man ha mi waɗani on alama mi wiɗi seɗɗa ɗo on gam ta kuje ɗo mi tammi on daari to ɗo on to a laari mot de passe mai ni on daari nda mot de passe mai raɗɗe ɗo ha am ɗo raɗɗe to jotta mi wawan mi wara mi hosa ɗe mi wawan mi waɗana to ɗum sobajo am to ɗum téléphone goɗɗo mi jamno bo mo mot de passe mai wifi man connectino ha muɗum ayi mi hosan mot de passe mai ɗo sai mi waɗa ha daidai téléphone am min bo mi connecta to ɗo on lawol koygol ngol tokkoton jotta ba on daari nda inde wifi mai to mi warayno banta mi matino miɗo connecti be wifi to on darayno dow ɗo ɗum be wifi mi connectiri to mi dasayno ɗo mi waɗa ni on giyan daidai inde wifi mai ɗum kanjum mi tammi on daari nda inde wifi mai ɗo ɗum kanjum ɗum mai ni ɗum mi connectiri nda ɗum ɗo windi Ignas 66 to exactement banni mai ɗo gatton on ma on gara on dara daidai mot de passe ɗematon haje fuu mot de passe wifi daidai connectu ɗum ha téléphone moɗon ma bo ha téléphone goɗɗo mo giɗɗon on keɓa mot de passe mai ha on connecta ɗum ha téléphone moɗon on keɓayi ni tammi on paami sakiraɓe ɗo on lawol koygol ngol mi wi accu ha mi wara mi tindina on ngam mai ɗo on jarama ta gejjite waɗugo like e daidai on accana min commentary nonnon to ɗum waɗani on kefti lawol mai ɗo on mbawa warugo on ganda min commentary on mbiya min on gaɗi ɗum waɗani on to won ko sargi on ha majum bo hatta on ƴamto min ha babal commentary mai on matina min daidai ko marɗon haje fuu on jarama ta gejjite daidai larugo ko e publicité je ɓe gatta ha arande vidéo ji amin be chaka maji ko ha ragare vidéo mai ɗo to ngol timmi ɓe ɗon gadda publicité yake feere on ngiya vidéo ji goɗɗi lattiɗi na ɗum je amin ɗum publicité on ɓe gatta ngam mai ɗo min toron kabde ndare publicité mai ɗo diga arande ha yahugo ragare nonnon ta gejjite partage ugol lien mai ɗo heɓa sakiraɓe ɗuɗɓe nasta ndara on jarama ɗum derɗirawo moɗon Adamu Haruna sey to en potti ha vidéo tammigol warugo yeeso wassalamu aleykum.